kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten ko radio Jawol Sare on calminama to gonɗon no gonirɗon kala joni meftande men e kaburuji. Meftande men kaburuji jamma hande jaten koye dendi Amadou e kaburuji dowlaji dentudi e kaburuji international. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jam hiire mon hande ko jamma altine hawri ko sappo lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom gonɗen joni ko waktu sappo ko ɓuuri hewde o hayo ɗum noon ko on waktu yoni toon to New York toon to Californie ɓe jarata joni ko waktuji jeeɗiɗi Jowol joni ɓe goni ko 2h du matin toon to Paris ɓe goni ko 4h du matin habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar plan guiɗirɗen ko toon to Washington e ñalawma hono kanko Tad Blanche ɗum noon mo Donald Trump suɓi yo won gardiɗo département justice keɓde confirmation yentere ɓennuɗo enen toon to Sénat ɗum noon taw kamɓe sénateur uji ɓe voti 50 contre 49 wayno oɗo ñalawma hande o wondi e tude hankkadi ministre public ko fate justice kanko Tad Blanche noon en wani ko kanko woni neɗɗo ɗiɗaɓo dañƴo confirmation ummade toon to Sénat ɗum noon ko kamɓe sénateur uji ɓe jaaɓi cuɓugol Donald Trump kanko woni ɗiɗaɓo caggal pambandi noon cakaɗo guila e lewru avril sibabu nde no Donald Trump wiiri wonde kañum horum weltaki e lelgol muɗum nangude yimɓeɓe Donald Trump yamiri ko wawi wonde fof kanko Tad Blanche kadi ko kanko woni avocat personnel Donald Trump ɗum noon haade wonde président e surtout yen gueɗe ɗe ñaweteno ko fate kalisaji ɗi wiya takkamine e nokka wonne rewɓe toon to New York ko wawi wonde fof kanko Tad Blanche kadi ne wayni ko ardi département ko walla guila mo woni adjoint ministre ni en wayno ko kanko ardi ko fate peeje ceeggol kena boye temedde ɗiɗi procureur uji kadi yimɓe ganduɗa ligginoɓe kala men liggade toon to département justice ko fate en enquête contre Donald Trump ko wawi wonde fof en wayno kanko Tad Blanche o woni ministre to public justice kono noon en wayno ko wondi kadi kanko hoore makko mo won neɗɗo dewɗo lawol neɗɗo kadi liggontoɗo pour peuple américain wona liggontoɗo pour Amérique wona liggontoɗo pour Donald Trump toon to Caroline du Sud hono kanko Peter Hegseth gardiɗo défense leydi ndi ene wayno ɓe mbawi hande innidde base goto militaire gonɗo toon base biyeteɗo Charleston en mayno ko kañum oɗo base toon to Caroline du Sud tugnade kadi ko winda toon to New York Times ɓe mbi wonde ko kanko Peter Hegseth gardiɗo défense leydi ndi ene wayno ɓe wawi innidde hande base goto militaire o inni ɗum inde Lindsey Graham noon siftindo cankiɗo ñadde sappo e goho lewru juillet toon to Washington tugnade kadi konngudi o haali kadi ko kanko Peter Hegseth o wi wonde ko Lindsey Graham ko neɗɗo ligginiɗo leydi ndi ko ligginiɗo armée o siftindo on toon kanko Lindsey Graham o yinno wonde ko pilote air force kono ko sibabu nde caɗele jogino nandi ɗum woni wonti kanko hoore makko ñaawo koɓe mbiyata ñaawo taw ko air force ɗum noon wayno ɗum fof ko haade makko wontude haade makko yaade toon to congrès ko wawi wonde fof en wayno ko kanko Peter Hegseth e nder konngudi o haali kadi o wi wonde ko o yetti Lindsey Graham no fewi o yetti kadi liggey muɗum o waɗi ɗum noon ko e armée kadi e toon to congrès o wi kadi en wani ko Lindsey Graham ko neɗɗo kaɓaɗo no fewi hadde peeje démocrate en bonnude leydi ndi bonnude armée ko wawi wonde fof oɗo base kañum ko siftinɗon ko base mo kamɓe militaire uji navy e kamɓe militaire uji kadi air force ndenduno oɗo base créade hitande ujunnaji ɗi sappo e kono noon haade mabɓe rendude oɗo base woni toon to Caroline du Sud guila hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e goho ko wawi wonde oɗo base hande innisama wiyete hangane gadi ko base uji ɗiɗi jokkodirɗi taw koye inde makko kanko Lindsey Graham toon to Las Vegas caggal duuɓi capantati kanko Tupac Shakur ko fella ɗum noon o fellano koye hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeegom ɗum toon Las Vegas ɗum wonno exactement ko ñande 7 lewru septembre caggal ne fellande kala ko enquête aji baɗetenode ko andude hol pelluɗo walla hol jamirɗum walla hol wonnoɓe hol tawnoɓe en koko mayno kono ene wayni ko caggal hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi hono piteɗe douane Kefi Davis ɗum noon jaaroy duuɓi capanɗe jeegom e tati nde fuɗɗi windude defte walla fuɗɗi yaade kadi kanko hoore mum waɗa entretien ji omo haala gueɗe gonɗa pellugol Tupac Shakur ngol holno ɓe mbano kanko ko liggey makko kadi ko holko wonno e ɗiɗo groupe aji poɗodirannoɓe ko fate ɓuurade jogade dole ɗum noon ko ɓuuri hewde ɗiɗo groupe aji kadi ko yimannoɓe ene wayno ko ɗum udditi kadi ɗum ɗon woni sababu hamɓe ha ɗum woni ɗiɗon haalduji woni sababu ha kamɓe police ɓe gudditi enquête patɗo e bargol Tupac Shakur ɗum noon ene wayno ko oɗo ñalawma hande kanko oɗo gorko biyeteɗo douane Kefi Davis ene wayno ko kanko woni tumaɗo oɗo sa joni hay sindo won o fellani hawnaki tan kanko hoore makko mo jeeya yamirɓe hono Tupac Shakur yo fella Tupac Shakur noon ene wayno ko kañum worumu e oɗon saaha ko neɗɗo jiɗinoɗo no fewi kadi ko neɗɗo ɓurnoɗo hewde dole ko fate yimoɓe ko surtout ko fate rapport uji ene wayno tugnade hande rapport kalanoɗo guila hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeegom kanko Tupac Shakur o wonduno koye neɗɗo goto sehil makko biyeteɗo Wild Night ene wayno ko on kondirana auto BMW mo nde ɓe gummi yoɓoyde match boxe mo kanko Mike Tyson hakkude muɗum e Bruce Seldon
ton doni lawol oto goddo danejo faddibe dum non fellibe donc Tupac Shakur en woni balde jagom ciagal mo may sibabunde piyande kewde jande makko gondunani makko on kanko nay o mayani duubi ciagal mudum kanko hore makko nanga mon saka o do sajon sibabu no ferim na do ko wonde fof guddirgol mayde makko kanko Tupac Shakur hande e surtout nyaawede o do en bietedo Jude Davis hawnaki dum do kadi ma addan famille mabbe kam Tupac Shakur fof tudi kono ne wayno tungnade kadi avocat makko ne wayno ko procureur ngala hay preuve goto wonde ko kanko felli wala ko kanko yamiri Tupac felle ko wonde fof sibabunde gede do windi sibabu ngati haaluji di haali kanko hore makko e entretien e télévision ay dum wadi procureur uji wala police o do sajun uddi enquête nangi o mo foti nyaawede ton to Las Vegas habruji men États-Unis hande tungnade kadi ko winda ton e Washington Post sono kambe département d'état dum non ministère affaires étrangères mo leydi États-Unis tuggi Donald Trump naati go fudditi mandamu dida buko en woni ko kambe département d'état be mbawi heptude kene wona temdere capande jeddi joyi ujunere visa dum non ko visa ji wona dido visa ji fuko non ko visa ji hawnay ko wonno be do liti wala ko hawnay ni ko yibbe wonno be ciagal lidi pudnabe danji visa ji kanko gardido do département affaires étrangères hono kanko Marco Rubio e der kadi gede de be jefti kadi activiste républicain Peter Charlie Kirk de warande en wayno ko kala yimbe monda en halnobe wonnobe commentaire ko faate mayde mo en wayno taw kadi ko yimbe be jaaka do leydi be kefti visa jumen wonen ni haysin ko jaabe do leydi so tay jugno kayitaji citoyen be kefti di don kayitaji kanko Marco Rubio kadi ko minima peji kodde kadi ciagal mudum kadi heftude visa ji yimbe taw ko origine men ko Cuba wonnobe do leydi walla origine men taw ko jaako Iran ko wonnobe do leydi ko non e wiide makko kanko Marco Rubio wal département affaires étrangères ko bedon en jogdi jotondiral mo jale leyde lumen dum gummito dum wadi donc be kefti don visa ko way wonde fof en wayno ko kambe département d'état dum non kadi ngardugol makko kanko Marco Rubio kadi yamiro rumande haw nekto Donald Trump mandam ko alano wayno ko be wonno anima be ko lewru fof e heftude ken won ujunaji sappo visa dum non kadi en wayno ko be dañani wad dum kon non ko ne ko buri hewde dumunaji bendi lewru fof be kefta ko moins kana boy ujunaji jetat visa dum non ko visa ji yimbe mbiyata ko anybe mabbe walla ko yimbe mbiyata potan wondo e leydi dum non kadi didon visa ji kadi ne jayen hay hen tiskira hen hawnaki won yimbe ni taw ko ardunobe leydel fonnobe ardo woyin botuji Nations Unies be kefti visa ji me kadi men ardo hen walla yimbe ni kanyumen arnobe ha do hen finalement kan département d'état be mbidu men yo jaltude indi sibabu nde be kefti visa ji men dum do foko cadele ganda Amerique jogi odo sa joni sibabu nde jokkondiral mudum e leydel gonde ciagal leydi dum na hande département d'état ko haalata be jidi ko dandude walla jidi ko defandude kala intérêt fati kisal États-Unis to won dum non kadi ko dum woni ko deedo peji de mbadas ande ton to Washington tumer kadi ko ummi ton to The Hill journal digital woni ko democrat neldi bata wo kadi ko wulli sari walla rentinde no département défense gede de mbadas te en immigration kin way bonnude moral kambe militaire walla yimbe wonbe service be ganda famille aji men walla college walla kanyumen ko men ayne nangue ton to base ji mabbe militaire ji tungnade ko be kali kadi mbi wonde ko ma won capande jeegom démocrate ko sardi yankobe jaay bedon démocrate hono kanko senator Elizabeth Warren jaay ton to mas kanko Richard Blumenthal jaay ton to connected Tammy Duckworth jaay ton to Illinois be do fone jaay be do sardi yankobe windi bo do letter wiide mabbe kadi mbi wonde ko wayno ko jikko kambe militaire ji wala kambe gouvernement Donald Trump ko fuddi mandat ko kala college militaire ji so ngari base uji to wala so ngari ton to nokkuji nganda en jeewa cialalum en wayno ko ne nangi hen wala kadi hebde beneficiaji men do fof ko sibabu de gelde de mbadata kambe immigration wa woni fof be dentini bi wonde ko dum do kadi so continue ni en hawnaki ma bonnu moral hono kambe militaire ji don defandobe leydi America ko jida dum don kanko représentant Jamie Raskin dum nan gote démocrate en jeewa ton sud représentant kadi ko jeedo comité judiciaire o rentini yimbe ko karal ko pour wiide wonde démocrate so kedi wonde ngardisade cuudi didi ton to congrès kanyum ko men anni men gadan ko wadde Donald Trump empêchement dum no wi wonde empêchement dum wona hundi wonde priorité wonande kambe démocrate en bela empêchement tan so tawi dum wayi nawde en wayi wallude be gedde de ganduda en pewniде gedde bonnade de ganda kanko gouvernement makko kanko Donald Trump woni ko wonde ho wi wonde ko kambe démocrate en ko woni anni mabbe ko odo sa jon ko jewde kala gedde de ganda Donald Trump takre dum non ko fate corruption ko fate kadi gedde do wala ton taw ko do ftaki lawol dum don haddi dum kono empêchement wana dum woni hagilaji ma wala sa jon ko wonde fo dum do kadi ko hunde yaltunode wonande
kon democrat en haaloɓe ɗum nen taw ko jeyaɓe toon sud représentant wiya wonde ko soɓe kefti yen cuɗɗiɗi fof ko Donald Trump kañum waɗi empêché kabaruji men international guiɗɗo ɗen ko toon to Iran président mo Iran hono Masoud Pezeshkian o wawi kankore makko fottude gardude leydi Iran hono mbiyatamo leader Mujtaba Khomeini ɗum noon kadi ne wayno ɓe potti ko mayirɗe lewru juillet o wawi wonde ɗum ɗo fof ɗum ɗo kadi ko hunde kamɓe télévision mabɓe toon to Téhéran kañum haali ɗum ñande dimanche ɓe mbi kadi ne wayni ko kamɓe militaire uji e surtout jaaɓe toon e garde révolutionnaire ɓe mbimaɓe gaddu ɗo e yesso vidéo ji ko fati pottital makko kanko président mo leydi Iran Pezeshkian e kanko leader mo leydi Iran hono Mujtaba Khomeini ko wawi wonde fof ɗum noon ko hadde ɗum ɗon wadde hono kanko e ñande nogas go lewru juillet président Pezeshkian o haalino wi wonde ko ene wayno jokkodirde e kanko leader mo Iran nene ɓeydo ñande fof tidde ñalawma par ñalawma fof ɓeydo tidde caggal mum kadi e nder kadi darɗo leydi août kanko hoore makko haalino wi wonde ko ene wayno ko kaldigal walla dañje haaldude makko kanko Khomeini ko hunde sattude fewi kono noon ene wayno ko hollama tan e nder mayirɗe lewru juillet kamɓe ɗiɗi ɓe pottino kadi ɓe kaali gueɗe ganduɗa parɗe affaire uji militaire uji toon to Iran fati e ngaalu leydi ndi e ɗum noon kadi surtout en holto ɓe dañata ngaalu kene wawi wallude ko leydi Iran marché kaldi kadi gueɗe parɗe en e gueɗe caggal leydi e surtout en gueɗe parɗe énergie donc kala ko fati e économie ɓe kaldi hen ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo fof kadi ko hunde reportane toon de télévision e média ko wawi wonde fof ene wayno ha hande kamɓe Iran eɓen continue wiide wonde ɓe paadi wono e États-Unis holko jogori wadde nde ɓe mbi wonde ko ɓe mbaɗi toɓɓe 15 ɗeɗo toɓɓe 15 noon ko gueɗe ɗe ganduɗa eɓe paadi pour so tawi ɗeɗon toɓɓe jaɓama kamɓe États-Unis ɓe mbawi ɗofta ɗeɗon toɓɓe ɗum woni wayno cirtol Hormuz ngol uddi donc hiya hono kanko Donald Trump hawnaki ko jabade ɗeɗo toɓɓe 15 ɗe kamɓe Iran ɓe mbaɗi pour wiide wonde ko alay sago États-Unis wawa jabade ɗeɗo toɓɓe non kanko Donald Trump o haali wi wonde ko alay sago kamɓe Iran aussi ɓe joɓa hono ɓeɗo militaire uji américain ci gañiɓe walla mayiɓe hen ɗum noon sibamude kamɓe Iran peeje mabɓe ɓe joɓa kadi hono wayno famille yimɓe ɓeɗo Iran naɓe sappannoɓe toon to Iran nangaɓe hen waraɓe hen e gañiɓe hen ɗum ɗo fof noon ko kanko Donald haali ɗum o wi wonde ɗum o haali ɗum kadi ko hande altini caggal nde jokkodire Fox News e kanko hoore makko caggal kadi ko gueɗe ɗewnelde média makko social ko wawi wonde fof ene wayno ko to jokkodiral mabɓe continue wadde kamɓe États-Unis e kamɓe Iran ene wayno ko kanko Donald Trump ma o yamiri hono joɗantoɓe toon leydi États-Unis yo ɗaɓɓu wonde ko Iran yo ɓeɗo gañiɓe waraɓe taw ko américain ji e ɓeɗo kadi lebtaɓe toon to Iran taw ko yimɓe Iran naɓe hande toon to funnangue ɓaɗi siftinɗon tan ko leyɗele tati ndendino dañi nanodiral ngal kadi ɓe mani ɓe mbi nandi koye nanodiral gongal koye leyɗele OTAN ngal ɗon nanodiral hono kamɓe Turquie Arabie Saoudite e kamɓe Pakistan ɓe ciñini nanodiral ɗum noon ko défense leyɗele ɗeɗo tati e wiide mabɓe kadi e ngal ɗon nanodiral ko kamɓe kala leydi memadi hen ene wayno ko leyɗele goɗɗe ni mbawi jabade ko ɗeɗon leyɗe memama ɗum ɗon noon ko ɗum woni e ko mbiyata article 10 gonɗo toon to NATO walla OTAN kala leydi jeyande OTAN memadi ene wayno leyɗele OTAN fof walla OTAN organisation fof ne foti jabade yaade défense ɗum ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko weltare mawde wonande leyɗele julɓe ko mbi saabu ɗum ɗo ko feere adande ummonade pour wawde kamɓe ɗeɗo leyɗele tati siftinɗon tan e tumnade kadi noɓe cifiri ɗeɗo leyɗele tati hono kamɓe Arabie Saoudite kamɓe jogui kalis kamɓe Pakistan koɓe puissance nucléaire kamɓe Turquie kadi koɓe puissance fewnoɓe karalla kaɓirteɗe ko wawi wonde fof en wayno koɓe ciñini ɗiɗo kayitaji ɗum ɗo fof noon ko hunde nde ganduɗa kamɓe leyɗele Europe kamɓe surtout États-Unis eɓe jogui hen sikkitare no fewi hol anniya ɗeɗo leyɗele tati jogui donc tungnaɗe hande Iran kañum hoore mum ko haalino mbi wonde ko ɗeɗo leyɗele tati ñinɓe walla leyɗele julɓe jogade kañumen koye ko mbiyata pacte OTAN hono pacte OTAN o ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa wawde wallude hono monde islamique kañum hoore mum ɗoftade walla rende hoore muɗum siftinɗon tan ko Iran naata hen taw kono ene wayno ko ɗeɗo leyɗele tati kam kamɓe Arabie Saoudite kamɓe Pakistan e kamɓe Turquie ene wayno ko ɗo sa joni ɓe jogui ɓe ciñini ɗon kayitaji habaruji men toon to Sénégal toon to Dunguro Alpha tungnade kadi e mayde suko gorko goto jeeya toon ɗo ɓoki jeewe ono kanko ceerno wuro ngo hono ceerno Mouhamadou Lamine Ly gonɗo toon to Dunguro Alpha o wi wonde ken wayno ko ɗo suko ganaysi mo fotani wade no ganaysi julɓe waɗirteni e ɗum noon kadi e wiide makko ɗum ɗo kadi par ce que o wi suko nde wuuri nde gueɗe ɗe waɗanno ndeni ko gueɗe lundiɗe kala ko fate en islam ko yamiri tungnade hande information ngaji binda toon Seneweb hono kanko ceerno o wi wonde ko ɗeɗo gueɗe kadi hawnaki décision mo ƴefti o kadi ko bawɗe
rentinti sukaɓe bawɗe rentinti kadi jinnaɓe sukaɓe tun woni fof pour yo battu haqqille sukaɓe no mbaɗata ko ay woni fof en ɗum ɗo kadi ko hunde addude oɗo sa joni polémique toon to oɗon nokku noon woni koye commune Ɓoki Diawe kadi woni koye département Matam ɗum noon kadi ɓe wiide mabɓe kadi ɗum ɗo ko hunde addude caɗele wonande oɗo sa population gontono ko ay wonde fof andaka taw suka o so tawi ubbama wal holno ubbira kono e woni ceerno kam wi ko kala ko fate guenese ɗum noon no julɗo mayɗo no waɗirante oɗo suka goski mum fotani waɗede noon sibabude kañum hoore mum nde wuuri nde waɗi rewani kala ko islam yamiri hande toon to Sénégal en woni ko yamirore kadi ummima toon to direction toppitide ko fate kasuji toon to leydi Sénégal ɗum noon e bindol makko kanko directeur général mbiyata administration pénitentiaire hono kanko inspecteur Alioune Ciss e document bindaɗo ñande 10 lewru août ɗum noon ko hande hitande ujunnaji 26 en woni ko oɗo sa joni ɓe kadi kala ko fate fuyde yimɓe ɗum noon ko yimɓe nanneteɓe kasuji ɓorɗo ɗumen ha laaɓa e ɗum kadi ko hunde ɓe mbi oɗo sa joni haysoko ɗum ɗon ko hunde fonde waɗede sibabunde hadde yimɓe naatoɓe toon e ɗiɗo kasuji nannude toon gueɗe ganda ko wayno kaɓirɗe walla kadi gueɗe ɗe ganda kaɗaɗe o wi donc ne woodi peeje goɗɗe poɗɗe hutorede taw ɗeɗon peeje kadi wona peeje kersinoje yimɓe wonɓe toon kadi ko hoynoɓe ɗumen ko woni fof ɗum ɗo kadi hunde ɓe mbi wonde ko kuule bindaɗe e guila hitande ujunnaji ɗiɗi goo kadi ɓe mbi ko ene waɗi ko kulal biyetegal 135 1,975 ɗiɗo fof ko décret ji bindunoɗe guila nden pour wawde respectude kala ko foti haqqinnemade surtout sokoteɓe toon ɓe gueɗe no fuyirte ni no ƴewirte no ɓorrite ha laaɓa ni hade men no rokkede tunneji prison ɗum ɗo ko gueɗe kersiniɗe ko gueɗe kersiniɗe kadi ene wayno kadi ko gueɗe kaɗaɗe à partir de hande oɗo ñalawma 10 lewru hitande ujunnaji 26 habaruji men international Colombie tummede kadi ko winda toon to journal radio France international wi ko leydi yerɓi toon jerɓugol leydi go noon e wayno wiyata hen ko toɓɓe jeeɗiɗi piccal goo ene wayno ko dadiɓe toon e danɗoɓe wonɓe toon en continue hande ne ƴeewa yimɓe ɓe ganduɗa sene guuri ha less kuuɓeji jande kono noon ko limata no ɗo ɓe jarata oɗo sa joni ko 11 neɗɗo ɓanndu yitama ne maayi nde jertete e jeeɗiɗi neɗɗo ko hoccaɓe ne gañi ko wawi wonde fof ene wona oɗo sa joni eko lima ko famɗi fof 1,500 logement walla huuɓere yani sibabude yarbandiɗo leydi toon to Colombie ɗum no Amérique latine tektoɗen habaruji meɗen ko toon to Ukraine kamɓe leydi Ukraine oɗo sa joni ɓe dañi karalagal kadi kesal wawde maadi ka misilaji walla gueɗe ɗe ganduɗa jamminoji misilaji ɗum noon ari ko caggal nde kamɓe tawi wonde ko ɓe mbawa dañde kaɓirɗe surtout kaɓirɗe biyeteɗe patriote bawɗe yandinde won misilaji won ɗe Russie weltoto e mabɓe ɗum noon wayno ko peeje ɗe ɓe jogui oɗo sa joni ko maade ɗeɗo kaɓirɗe kese jandinoji misilaji taw kadi prix ji muɗum tiiɗani e pewnugol muɗum kadi ne yawto e wiide mabɓe ɗeɗo kaɓirɗe haysinde lomtaki mbawani lomtade patriote ɗe ko Amérique fenos patriote pack 3 en woni ɗeɗo kaɓirɗe ɓe mbiyata FPS 7 ɓuuri webde fewnude ɓuuri o famdude kalis wonande kam Ukraine koɓe kaali ko woni fof en wayno ko oɗo sa joni oɗo dumum fof ɓe gonni koye testude ɗum ƴewde d' abord holno ɗum ɗon holno ɓe mbawi kamɓe koye mabɓe hutorade ɗum ɓe kalani taw est ce que ɓe testi ɗum pour wa ko fati missilaji mbiyata balistique ɗi kamɓe Russie jogui ɗi beelto oɗo dumum fof toon to Kiev ko woni fof ɗum ɗo kadi ko technologie